Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Kala ɓii pullo, mbiyoowo mbiimi e wiimaami, a salminaama, a juuraama. A ñaagaama duwaaw, a hokkaama duwaaw. Holko yaltini Ibou Kane ɗo e nder piindi kesam kesamaagu ari? Série gooto ene wiyee Hoddiro. Hoddiro noon ko heewi nani heen. Njalaa heen, pinaa heen, mbeltoɗaa heen. Pinal haa wayno leydi. Banndiraaɓe fulɓe, piindi arte dow mon. Kala ɓii pullo mbiyoowo mbiimi e wiimaami, amin njiɗi noon, ɗacca haqqille e piindi, mbaɗa abonné, njeeɓa série Hoddiro. Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe piindi. Salamu aleykum, denndaangal banndiraaɓe fulɓe. Oɗon mbattuna haqqillaaji moɗon piindi, ɓeyde wattude haqqillaaji moɗon piindi tigi. Nganndon won ko arata, te ne arde doole. Te ko findinta leñol ngol, ene waajoo leñol ngol, ene janna leñol ngol, ene yewta leñol ngol. Woni holɗum? Woni série meɗen Hoddiro. So a nanii Hoddiro noon, fof nani heen. Kala ko miijiɗon tan e nguurndam aduna, nani e nder Hoddiro. Hannde noon, so tawii wiyaama hannde série ji moderne, haa ɓiɓɓe fulɓe heewɓe hannde ene mbaɗe série ji, ma haqqillaaji njehe piindi, ma wiye jeewo. Ɗum ɗon noon, no jeewo yewtinirno on hannde haa tagi denndaangal banndiraaɓe fulɓe wonɓe partout dans le monde nganndi piindi, ma Hoddiro kadi rew ɗoon. Wadde wiyde banndiraaɓe, njaɓɓuɗe e piindi, njaɓɓuɗon oɗo série Hoddiro jogorɗo arde, ene yewta on, ene findina on, ene tindina on. Wadde noon, Hoddiro e dow mooɗon. Fulɓe mbii ko fodoore adii tagoore. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, scénario jaaduɗo e jamaa, scénario mo wujjaani e ngonka men, scénario mo wujjaani e renndo men, scénario mo ngannduɗaa ko wooraaki renndo men. Ko nguurɗen ko, ko ɗum tigi woni ko mugiyankooɓe, animateur uji, ngannduɗaa ko gollotooɓe Piindi TV ngaddana. Yimɓe ɓe keftinɗon e ngooɗo renndo, yaɓɓunooɓe ɗeɗon pele gila hanki. On nani ko Sali Dia haali. On nani ko Ibou Kane haali. Ɗeen pele ɗe ɓe jaggunoo ko ɗeen pele tigi ngannduɗaa ko haa jooni jokki Piindi TV. Findinde, jannginde e anndude e mbaadi kuuɓtidinde. Ɓe ngaddini on Hoddiro, mogo e fannu goɗɗo, mogo e innovation. Ɓe mbii ko Hoddiro. Paame fof nana e nder oɗon mogo. Ngam o yuɓɓa, ngam o yetto to njiɗɗon o yettaade ɗo, ngam renndo fulɓe o yiito en hoore mum, fala budde njaggon heen. Wadde doole liingu ko ndiyam, doole piindi ko onon renndo fulɓe. Onon kokkunoo min ɗeɗon doole ɗen keɓtaani, ɓeyde ɗeɗon doole kebbiti toon ko ɗo haa yawa hoɓre. Haa jooni, Hoddiro jooni jooni e dow mon. Hoddiro.